قال ألم أقول لك ويندل مبيانما إنك لن تستطيع على حتى ما يوند أم صبرا من يلبل مبيانما أو وند أم قال أبي إن سألتك سبنام بسمام عن شيء قاهون بعدها شكال قل دولاول فلا تصاحبني هو وند أم وقد بلغت سبع هبي من لدني أماد أم أزرا أنتم فاندلغا بنيه حتى إذا أتياها بنجتي أهل قرية يمبي ورن وي إنداكية ورغو كنون ويته wuro woto ne wiye inɗakiya anani istadama ɓe ñemminini ahala ha yimɓe wuro ngo eɓe ɓe datti jaati gueɓe e wuro he fa abaw wuro ngo sadi an yudawifuhuma nde kottataɓe abrahama kamɓe annahuma kamɓe ɓeeɗo ɗaafa fil gariyati ɓe bangima e wuro ngo istadamahum eɓe ñemmininoɓe eɓe darame ɓe ñamde falam yat amuhuma ɓe donki ko cali ñemmindeɓe wastadafahum ɓe ƴeewi koɗungu falam yudayifuhuma cali hottudeɓe fa ada amatahum imra'atun min ahli barbara debbo goto koye ahlu barbara en ñemminiɓe fa da'aw anani dey li nisa'ihim ɓe duwani rewɓe wuro ngo wala ana rijalihim ɓe kuɗi worɓe wuro ngo rijalahum wa an qatadata sharrul qura mallatu dayyafu dayfa boy ɓuri bonde qatadata wi ɓuri bonde gure fof ko wuro ngo hottata hoɓɓe wuro ngo hottata hoɓɓe dendagal gure ngon wuro ɓuri bonde ɗum woni noon anani ɗum woni fa abawɓe celi an yudayifuhuma nde ɓe kottataɓe a wajada fiha ɓe tawe wuro ngo jidaran alal eywa ɓalal ngal ɓamtagol mum ma won temedere e wawi masalan anani de dira dow ɓalal ngal ko noon foti towde ɓalal ngal ko temedere e dow anani wiyama jaajiki ɓalal ngal ko capanɗe joyi dira anani dey woni nder leydi to fodde temedde joyi dira noon ɓalal ngal yeeha toon ngal ne mawdima to yuridu ɓalal ngal ene muuyi an yanqadda nde fukkoto ɓe jii ɓalal ngal dal ne wuuri e paami woni koye fukkade fa aqamahu ɓamti ɓalal ngal alkhadru khadru noon biyedihi ɓamtiri junngo muɗum anani ko adi wiyama o memi o mem ɓalal ngal tan ɓamti on wiɓe ala o ƴeewi ko piyoji o waɗi hen on wiɓe ala o firtu ɓalal ngal o maati on saha noon Moussa wimo qala Moussa wimo law shiita an ceerno sa yiɗino de lattakatta ma jogittono aywa walla lattakhista ma jogittono alayhi e ɓalal ngal adiran jobde so tawi a welanoma de yappata wiide ɓe joɓen kam kala yanbaghi laka akhdhu juulin minhum ene foti nangudeɓe ɓe juul woda koɓe mbaɗani en fa anani ala fi'laka e golle ma li taksirihim fina saabu kamɓe keɓe raɓɓiɗiniɓe e meɗen ma hajatina eɗen haaju fagad fa'alta al ma'rufa ma ghayri ahlihi a waɗi ko moƴƴi a waɗini mo handane moƴƴere ɓeɗon ɓe mbaɗanɗa moƴƴani kandane moƴƴere kala khadru wi haadihi ngol lawol noon firago woni ceerigu bayni hakkunam wa baynika hakkunde ma an kandi enquête ken sertoɓe tawde a wawa munji kala ko banni a deƴƴata an kandi en certat sa o nabbi u kam emi haalane anani ko adinde certaten bi ta'wili kacciro malam tastadi ka ala hattan alayhi mum sabran munji ko ganduɗa a wawa munji koko woni sababu ko mami haalane ɗum ɗon wiyama kanko annabi Moussa nde o haali masalan o wi khadru o wi nde khadru yuli laanakande o wi an jiɗɗa ko warde en eywa Allah noddimo wimo Moussa ayna kana tadbiruka ndeɗo feere joni haqqille ma mo joguiɗa joni o in beele a yiyani an anta fi tabute nde gonɗa e kees matruhan aɗa wedda fil yemme tew anden ka tiggo aɗa wedda e kees ndiyam beddaɗa e tewru mayo danduɗomo toon o kay way dandema e nder laana he ayso laana ka yuli falamma ankara amra al-ghulami de khadru wari cukalel ngel kadi kanko Moussa kadi wi hoy sayo kadi kada wara cukalel Allah wi mo ay o nodda kadi hatif rabbani ewnim wi mo ayna inkaruka hada ono jiddirda dum do kadi an kay wonde piida waji goto pettal may ala ko wanma ay jiti den kadi Moussa kadi siftere deji kadi ay wonde annabi Moussa annabi khadru kadi motalan an bamti balal ngal yoba Moussa wi ka ponda ko yobe kadi o wi be kadi o nodda kadi hatif rabbani ewnim wi mi an kadi an Moussa bera jiri nene ngummida wurude wiye Moussa ala fay Madiana a jooɗima balɗe jeetati a ñamani a yarani
jettiɗa Madiana tawɗa rewɓe ne tiime bey mumen ene curi bey mumen aɗa heyɗi aɗa tampi ƴettuɗa masalan anene woyndu woturen ɗon ene hippa hippode nde ala foti ɓamtude hippode nde ko farɓe worɓe sappo ɓe puɗani bahe ɓen mbawi ittude hippode nde a balɗe jeeteɗa ñamani kaftiɗa e lekki he jaaɗa guittuɗa hippode nde teɓe joɓanima ko hadru waɗi ɗo ko kay a meeɗi wadde ɗum oto jejjir kay o siftore kadi o deƴƴi ɗum woni noon ko ni Allah waaji o noon wi amma safinatu so tawi ko laanaka fa kanat laanaka laatanima li masakin wonande miskineɓe ko sappo ewa sappo ɓe nduni koye bammaɓe anaka goto men foni wonde rafi ɓurɓe sellude ɓe noon hen goto ene wonde jusam goɗɗo o ko ɗokko goɗɗo o ko laƴowo goɗɗo o ko guukaɗo goɗɗo o woni wonde jontinoje ko ɓe woni selluɓe heddiɓe ngala ñawoje ɓe woni selluɓe ɓeɗo liggoto e maayo he o wayno wonde ñaw baras wayno ko ɗokko waya masalan anani ko laƴowo waya ko guuka wayno wonde jontinoje ko ɓeɗo tato ɓeɗo jeeyi goni selluɓe ɓe goni masalan won jogiɓe laana ɓe ñawɓe ɓe mo haalane holɓen ñawɓe ɓe hen goto ko gumɗo goɗɗo on ko pawo goɗɗo on ko muumo oya ko kangaɗo oya ko boofo ɓe goni ɓe cellaɗi ɓeɗo jeeyi laana ka e joni noon ene caggal maayo to noon lamɗo nan toon soɓe gummima Faris e fewde Rum ɓe won lamɗo goto nan ɗon daare tufde he kala laana moƴƴa terka o heptat joni noon kanko hadru Allah andinimo ɗum so tawi laana ka teroyi to Rum waaji o hettat laana ka o aybini laana ka ndiyam wasa nadde hen so waaji o yi ayibo woppa laana ka yaha ɗum woni sababu woni amma safina so tawi ko laanaka fa kana li masakin laanaka ko miskineɓe sappo jeeyi ɗum yamaluna eɓe golla bil bahri e maayo ngo eɓe ƴeewa koɓe ñaami fa aradtu o wi muymi an aibaha ne gaybinanmi laanaka wa kana ne laatima wara'ahum ene yeeso mabɓe to soɓe kooti joni walla ene caggal mabɓe to soɓe kooti joni walla ene yeeso men to so en jottima to paaɗen to ene toon malikul lamɗo keefeero ya'khudhumo ene hepta kulla safinatin kala laana moƴƴa gasban e tettere on ko keptowo tan e tettere wa amma al ghulamu so tawi ko cukalel ngel mbarmi ala ko waɗi ngel fa kana laatinoma abawahu bammakko e yummakko mu'minayni ko julɓe gonno bammakko e yummakko ko julɓe fa khashina min kuli noon aywa an yurhigahuma de cukalel ngel ƴangitinta bamum e yummum ɗo ko yanon bewre wo kufran e kefarago sabu so cukalel ngel ko ngel keferel te bammakko e yummakko ne jiɗi ngel ha ɓurti so tawi ngel yehi toon eywa ene waawi so ngel mawnoyi baabiraaɗo o yummiraɗo o ko julɓe kono so ngel mawnoyi yummiraɗo e bawɗo gilli mum no gilliriɓe ni no gilliri jiɗɗiri ngel ni mo gontata heefereɓe Allah noon wallimi mbarmi ngel Allah holli kam ɗum mbarmi ngel faami wiyama noon cukalel ngel taga ko keefeero so ngel wuurino ma ngel ƴengitin baabiraaɗo o yummiraɗo o e keeferago ha gonta heefereɓe naata jeygo fa aradna an yubaddilahuma Allah wi min kanko waaji o wi min muuy an yubaddilahuma nde wositantoɓe rabbuhuma joom maɓɓe hayran ɓurɗo moƴƴude minhu e makko wa anani minhu ummorade mum ko ɓuri moƴƴude zakatan to banggue masala anani moƴƴere e togu e kulol Allah ɓurgel moƴƴude e makko kanko cukalel ngel wa aqraba ko ɓuri ɓallade minhu e cukalel ngel ruhuman yurmede ɓurɓo wawde yurmade wiyama noon Allah wostitanima maɓɓe ewa masalan ɓiɗɗo debbo o annabi resi ɗum jibini annabi lomtiniri ma to wiyama kanko o wiyama warde cukalol keferon dagaki so wona kaɓe wona ɗum woni sharia wiyata kono noon paama so tawi a namdama ɗum mbiya so tawi Allah andinima hayso no Allah andinima ko andi khadde ko dagota ko wadde cukalel wa qad arsala ba'dul khawarij yogay anduɓe wona khawariji yankoɓe neli libni iyad yas'aluhu kayfa qatlul khadr al ghulam as-saghir wa qad nahaba an-nabi sallallahu alayhi wasallam an qatl awlad al-kuffar fadlan an awlad al-mu'minin o bi joni non
khawariji yankoɓe yaltuɓe e ɗoftare nelaɗo Allah ɓe nelino e goto no wiye ibnu iyad ɓe mbi sa yeehi namdoɗa nelaɗo sallah sallam pourquoi khadru ene wara cukalel aywa cukalel saabu rasulu sallallah sallam ne haadi aywa ɓikkon heefereɓe warede ala ko haadi ka ɓiɓɓe julɓe wa kataba ilayhi ala sabili mujawarati anani mujazati wa taslimi li da'wahu on windi fewde nela sallah sallam e yidde saggitade e weldi e jebbilade noddade nela sallah sallam koma namdo ɗum ɗon elaɗo haalnima ko woni hen ko o ruwi anna Moussa lamma qala lil khadr agatalta nafsan zakiyatan wiyamane Moussa wi an khadru a wara ɓinguel lamguel ghadiba al khadru noon tikki seki mettini hen waktala a ɗoofi katafa sabi wim ɗum ɗo jungo nana ngo o taƴi ɗum taƴi jungo nana cukalel ngel o taƴi ɗum khadru anne Moussa yini winda hen ngel ɗo ko kefirel winda e faami ndo ɗoofi ngoɗo jungo tan o seki tan yiɗo kafiru kanko Moussa deƴi ɗum woni wa ida fihi maktubun kafiru la yuminu billahi abadan o ko keɓere mo jogorani gomɗinde Allah ha cayi on woni ɗo hen ɗum waɗi mo waɗa wa amma al jidaru so tawi ko tataka fakara li ghulamaini tataka jeeɗum ko cukalon ɗiɗon yatimayni al yatimeɓe ɗiɗo fil madinati e nder wuro ngoɓe jeeya wa kana laatima noon tahtahu les tataka ene toon kanzun ngalu jawdi kanŋe ene kalis ene ubba lahuma wanandeɓe wa kana laatinoma noon abuhuma bammaɓe salihen ko moƴƴo anani bammaɓe ko moƴƴo ewa nde wonno bammaɓe ko moƴƴo noon kanŋe o noon ɗo wuro ngo wona yimɓe hoolaɓe jeeyi goni ɗon joni noon so tawi ɓe jii kanŋe o ɓe gittat babiraɗo o noon ƴetti alluwal kanŋe ngal ubbi ɗum han banggue alluwal hen winda bisimillahi irrahmani irrahim ajibtu mboɗa hawa liman yuminu bil gadri kayfa yahzanu neɗɗo jananaɗo hoddira no woodi holno sunorto mboɗa hawa masalan jananaɗo arjigue no woodi sa liggima daña sa liggaka daña holno tampirta mboɗa hawa masalan gonɗinɗo mayde no woodi holno weltorto mboɗa hawa gonɗinɗo hasbore no woodi holno welsidorto mboɗa hawa ganduɗo aduna e baylitagol aduna holno huɓɓinorto e aduna la ilaha illa allah muhammadu rasulillahi ko ɗum winda e alluwal he banggue keddiɗo winda hen ko ana allahu la ilaha illa ana wahdi la sharika li khalaqtu l khayra wa sharrafa ɗuba liman khalaqtuhu lil khayri wa ajraytu ala yadayhi o wi masalan mi tagui jaam mi tagui worodde beela wodanimo tagatmi jaam dongnumi jaam e juuɗe muɗum wayli wodanimo tagatmi ɗum worodde dongnumi worodde e juuɗe muɗum wono winda e alluwal he wiyama ko kanŋe ko kamɓe sukaɓe jeeyi wuuro ngo hoolaɓe ngala hen babiraɗo ubbi noon on saaha noon Allah wi o wi kanko oɗo fa arada rabbuka joome noon muuyi an yabluga nde ɓe jettoto kamɓe sukaɓeɓe a suddahuma cagatago mabɓe on saaha soɓe mawnoyi Allah lumguineɓe wa yastakrija ɓe jeltina kansahuma ngalumaɓe rahmatan ɗum ɗon ko yurmede min rabbika ummarade e joome wama fa'altuhu mi waɗirani ɗum ɗo ɗeɗo golle ko kelmi lanaka ko eko ɓamtumi eko mbarmi cukalel ngel ko eko ɓamtumi tataka ko mi waɗirani ɗum an amri ga sumgam tan ala ko Allah lumguinimi zalika ɗum ɗo ta'wil woni facciro malam tasti alayhi ko ganda ala hattane mum sabran munji ko donkuɗa munji koko ɗum ɗo woni ko firata a faami en gandi wona o firanimo Allah wi wa yasalunaka kamɓe yahudiyankoɓe eɓe namdoma an zilqarnayni ga oɗo gorko inde muɗum wiyete ko iskandar o wona annabi noon ha won wiɓe ko annabi kono noon haqiqa o wona annabi anani wol wi sa asluma min isto alaykum mon minhu e alhaali makko zikran e khabaru innanu minen makkanna lahu min kubindimo fil ardi leydi min newnanimo yaade aduna he pop wa ataynahu min dokkimo min kulli shay'in kala hunde nde mo harajina sababan lawol fewde ɗum fattaba'a o rewili sababan lawol o naate lawol o yaari bangi hirnange hatta ida balaga ha o yetti maghriba shamsi ɗo nangue mutata ɗo nangue mutata o yetti ɗon wajada ha o tawi nangue ngue tagru nge muta fi aynine ɓakkere hamiatin ɓalere nde ɓakkere ɓalere o tawi nangue ene muta ɗon ɗon o yetti ɗon Allah hollimo nde on ɗon kadi kanko oɗo Zalqarnayn o wajada indaha o tawi ɗon masalan ɗo nangue mutorɗo o tawi ɗon qawman yimɓe ko ganduɗa ko heeferen ɗumna min mbi ya Zalqarnayn ehima Zalqarnayn min longuinimo kanko Zalqarnayn min mbimo imma an tu'azziba ma a letti yimɓeɓe mbara ɗumen wo imma an tattakhida walla jogirɗa fihiɓe mabɓe husnan ko wiyete ndago dahaɓe masalan qala o wi amma man zalama so tawi ko on keefero kam fa sawfa nu'azzibuhu mamin leftu ɗum lefte ɗe ganduɗa ha bonɗe min mbara ɗum ma yuraddu anani rutte ila rabbihi fewde e
joomum ko yu'adzibuhu Allah o lefta ɗum adaban lette nukoran ɓe ganduɗa ko pankare ko yimɓe heefereɓe wiyama ko wuuro woto fodde ujunnaje 12 nan ɗon wuuro ngo woni koye fango geej piltiɗo aduna o fuuɗo wiyama noon kamɓe ɓeeɗo o wi ɓe keewi ñamde ko liɗɗi jaltoji e nder maayo ɗi ɓon seniɓe ɓe ko guri poñɗi ɗum ɓe ɓonoto kamɓe ngoɗon wuuro wa amma man amana kanko Zalqarnayni haalanta en o wi so tawi ko on gonɗinɗo Allah wa amila salih golli golle moƴƴe falahu ene wonani on kam anani de wa jaza al husna jobdini ganduɗa ko moƴƴiri hon aljanna wa sanaqulu lahu mamin kalan mo min amrina alhaali amen yusran ko wiyete ne wiya summa atba'a o rewindi sababan lawol fewde funnangue hatta ida balagha ha o yetti matli ash-shamsi ɓamtorde masalan nangue ɗo nangue ƴellitoɗo o yetti ɗon andi o yiiɗo nangue mutata o yii guite makko o rutti kadi o yaari banggue funnangue haw tawi nangue ɗo mutata haw yiiɗo nangue mutata ɗo o wajada ha o tawi nangue tadlu ngu ƴellitto ala qawmin ko yimɓe ɓe ganduɗa way kono wamarankoɓe o yimɓe zinjiwi en way kono wamarankoɓe ni ko ɓen o tawi ɗon kalta arab kalta ko ɗemgal gongal Allah wi lam naj'al lahum min mbaɗanani ɓe min duniha gaga nangue sitran ɓorneteri ala ɓe ngala ɓorneteri ɓe ngala ɓe mbuɗo woɓɓe ala bildi ala ɓe ɓornata ko comti li anna ardahum la tahmilu binaa anani la tahmilu binaan leydi mabɓe wawa rondade maade wala hum surubun eɓe jogii burti yujibuna fiha ɓe mbirnoto e burti e enda ɗulu ishamso so tawi nangue no muta wa yadharuna inda irtifaiha so tawi nangue muti fuɗi ha masalan mawnoyi ɓe ƴeeɓa so nangue no muta ɓe cuuɗo so nangue fuɗi ha ɓamtoyima on saha ɓe jalta kadhalika Allah wi ni hono no min mbaɗini ko ni min no min mbaɗiri ni ko ni min mbaɗirta wa qad ahadana emin pilti bima ladayhi ko waɗi ɗo Zalqarnayni to banggue kabirɗe e armeji khubran gandal ɗumma ataba'a o rewindi kanko matalan khadr kanko Zalqarnayni o rewindi sababal lawol hatta ida balagha ha o yetti bayna saddayni hakkude matalan anani de barasuji ɗiɗi hayre ne ga ha o yetti ɗon wiyama ko jabba kaaje ɗe goni ko nokku wiye Turki ko noon kaaje ɗum toon kaaje ɗe goni Allah wi o wajada min dunihima o tawi yeeso kaaje ɗe o tawi ɗon qawman yimɓe laaya kaduna ɓe ganduɗa ɗeɓata yafqahuna famde qawlan konngol ɓe ɗeɓata famde konngol so tawi konngol haalama har mabɓe jabade ko ma juuta nde ɓe puɗɗo jabade ko noon ɓe kamɓe ko noon Allah tagiri qaalu nde ɓe jetti nde ɓe mbi kamɓe ɓe kalani nantinowo o kamɓe ɓe e nder hoddira Allah kamɓe ɓe ɓiɓɓe yaafis bunnuhu Zalqarnayni kañum yalti koye masalan sam noon e yaafis jiɗima e baba kono ɓe nandirta ɓe kan konguɗi kaala ɗi kanko o nanata konguɗi o haala ɗi ɓen nanata ɓe mbaɗi ko nantino won wiɓe ala omo nana ay kanko nananta hoore makko o haala قالوا بميمو يا ذا القرنين إيه ما مثلا ذا القرنين إن يا جوج انقل دولنجل وما جوج انقل دولنجل مفسدون كو بنو في الأرض إليد بيدو دي كو بنو بسبنجل تيتر بنو فهل نجعل لك آرتها من بدن ما خرجان كو بيتي كوفنغال وادا جودي سيدكو من دكما على أن تجعل إدو بدنا من بيننا حقنا أمن وبينهم حقنا ما بسدن كو بيتي مثلا بارس بدنا من بارس حقنا أمن ما بتاو موايل تودي بيا ما بمبي ديدو كاجي ديدي ujunnaje nayi leñol nan ɗon hay goto mabɓe mayata so wona yiye ujunere jaltuɗo e muɗum gorko hay goto ɓe mayata so wona ujunere gorko yalta e muɗum ɓeɗon nan ɗon ko ɓen gone ngol ɗo ɓe gone nde ɗo hayre a goto ɓe foof wiyama eɓe jogui façon ngaji ko façon ngaji hen façon noon eywa hen façon juuteki mum e jaajeki mum foti ujunere ko temedere e nogas matalan dira jaajeki temedere e nogas dira juuteki hen façon goɗɗo o juuteki mum e jaajeki mum foti anen ko temedere e nogas tan anani hen façon goɗɗo ɓen bertat masalan anani dey noppi mumen lelo hen ƴetta noppi keddi noffu heddindu cuddo ɓen nan ɗon bertan nduye nofru lelo hen nduye nofru cuddo ɗum soɓe birtima ñiwo ɓe ñamat soɓe birtima poñguel ɓe ñamat soɓe birtima guirde ɓe ñamat ko noon Allah sifiri ɗum kamɓene ko noon Allah ñawiɗo anani wiyama ñalawma nelaɗo Allah yahanno jamma nelaɗo yahanno dow asaman o wirtimama ɓe noddiɓe fewde diine Allah ɓe caɗi ɓeɗon a faami
joni min baɗanma kofgal aywa on saha mbaɗana min hakkude amen e maɓɓe kofgal woni jeenari mbaɗana hakkude amen e maɓɓe ko wiyete baras kala kanko annabi kanko zalqarnayni omo jaabo yimɓe ñaaguiɓe yo wat baras ɓe o ima makkanni fihi rabbi ko joomam rokkimi e jawdi hayrum ɓuuri moƴƴude e ko jogorɗo rokkudemi ko fa joni kay min mi sohlani jawdi mum mbaɗantuɓe on ko saabu Allah joni kay fa a inuni ballire kam tan ɓe ɓuuɓatin sembe jinmi tan ko ballonmi gaddon doole moɗon oɗon ballami pikkuji oɗon ballami pikkude ko heddi ko komi waɗata aja almi waɗa baynakum hakkude mon ko baynahum hakkude mabɓe radda man ko wiyete masalan heeɗo enen mbiyata sange mo ganduɗa enen ko barasta bi maana atuni gaddane kam zubara taƴetine alhadidi jamdi gaddane kam taƴetini jamdi son gaddi masalan mi waɗe ɗon ɓe gaddanimo taƴe jamdi o waɗi hen ha heewi ɓe gaddanimo ko wiyete ƴulɓe o fawi hen ha heewi hatta ida sawa ha o fondi bayna sadafayni hakkude kaaje ɗiɗi ɗe ha foti hankadi nde hayre nanga ɓe joowi hen masalan jamɗe e kaaƴe ɓe joowi hen masalan anani de ƴulɓe ha heewi ha fotodiri kaaƴe ɗe ne wayno joni huɓeram ndeɗo e nder huɓere mbadi ni ha fota rib kaaƴe ɗe poti hen kaaƴe ɗe e jamɗe ɗe e ƴulɓe ɗe poti hen on saaha o addi jeygol o huɓɓi o wi fuku gutte ɓe gutti hatta ida ja'alahu ha masalan jeygol ngol watti jamɗe ɗe e ƴulɓe ɗe watti ɗumen comme naran jeygol no jeygol wayni ha way ɗum wojji wi coy andi jeygol so huɓɓama ƴulɓe wona boyat e ƴulɓe ɗon so tawi jaade jamɗe ɗe gojji mbi coy on saaha o wiɓe atuni gaddane kam alay anani ufriqa mi waña alayhi mum qitran ko wiyete godron gaddane kam godron mi waña hen ɓe gaddi godron ɓe mbañi ha waɗi kotros ha tiiɗi hankadi a faami walla famani Allah o wi kanko oɗo Zalqarnayni o wi fa masda u kamɓe yajuuje e majuuje en ɓe kattanta an yadharuhu nde ɓe towata e dow hayre nde ɓe mbawa ngabbude e dow kaaji ha ɓe ngabba dow hakke mum ɗadde ene tati ɓe mbawa ngabbude toon wa mastada u lahu alanaɓe hattan wonande ɗum kadi naqqa ban ko wiyete yulde nde ɓe mbawa kadi yulde masalan godron o ɓe tacce ɗum ɓe mbaaya toon ɓe jaɓoya yimɓe ɓe mbawa kanko Zalqarnayni o wi gaala o kanko Zalqarnayni o wi hada oɗo baras mo mbaɗanmi on rahmatun ko yurmene hattande mi wadde nde ko yurmene min rabbi ummarade e joomam on fa ida jaa wa'du rabbi paame noon so fodore joomam e yaltude ɓe nde aroyi so darga ɓalloyima ja'alahu ma joomam waɗɗum dakkan ko ndajude wa kana laatima noon wa'du rabbi fodore joomam e yaltude ɓe nde haqqan ɗum ko gonga Allah wi on saha so tawi ɓe jalti wa tarakana min goppa ba'dahum yoga mabɓe yawma idin ñalama mo ɓe jalti o ya muuju enen jillodira fi ba'dina yoga sabu kewgol mabɓe alani ɓe keeɓa ɓe gona jillodirde ɓittodira kamɓe fof ɓe maaya kadi ɓe ɓittodira so ɓe ɓittodiri neɗɗo kadi kala koɓe birti ɓe ñamata so ɓe birtima neɗɗo ɓe ñama so ɓe birtima mbarodi ɓe ñama so ɓe birtima ñiiwa ɓe ñama so ɓe birtima ɓe jara diyameje ɗe pop gueƴ o fof ɓe jaltat ɓe ñama ɓe jara ha laaɓa gueƴ on saha ɓe kawrata noon ko on saha koye annabi Isa ko annabi Isa so artoyi koye mum ɓe kawroyta on saha annabi Isa ƴetta yimɓe ɓe fof waɗoya ɗumen dow hayre ne wiye ɗuuri Sina sabu dogde bone mabɓe Allah wurta e mabɓe noon gilɗi ɗi naata e kine mabɓe kamɓe fof ɓe maaya kamɓe yajuuje majuuje en leydi ndi waɗa jiiba duuɓa masalan Allah nanta diwe ɗe ƴetta ɓe beddoyoɓe gueƴ sabu duwaw annabi Isa ɓe naata noon Baytul Muqaddas ɓe naata Makkatul Mukarram ɓe naata Madina mu taw nawara ɓe jettata ko kala jogiiɗo wirdu kala birdowo e kala janngowo Qur'ana ɓe jettata ko ɗum kono noon kala mo wona birdowo kala mo wona janngowo Qur'ana mabɓe men ɓe jettata ɗum ɓe kalka faami walla famani ɓe natta Makka ɓe natta Madina ɓe natta ɓe ñanata e birdowo ɓe natta Baytul Muqaddas ko heddi ko fof moɓe naata Allah wi wonu fiha fi suuri ñande hen Allah do wutte fa jama'nahum min dindina tagoje ɗe pop ñande yawmal qiyamati en ko goto jam an e dental wa aradna min mallina jahannama yawma idin ñande hen lil kafirina wonde hefere be ardan e mallagol alladhina nabiyan kanata e ganduda ene laatino a'yunuhum gite mumen ene wonno hen fi rida ene ombode an zikri ga qur'anam o galano hen haaju jangata qur'ana janginta qur'ana jida jangobe qur'ana mba corta ko qur'ana
qur'ana battinta e ɓerɗe mumen ɓen ɗon ñande heer Allah wi min ɓallina jahannama wonande ɓen wa kanu ɓen laatinoma la yastadi'una kattantano sam an heɗade qur'ana jaɓatano heɗade so qur'ana ne jange Allah wi afa hasiba alladhina kafaru yeti sikkat ɓen an yattakhidu ibadi eɓe jogito jiyaɓam ɓe min duni ko wona min awliya ko Allah ɓe mbi eɓe jogito malaikajam ɗi ko Allah ɓe mabɓe eɓe jogito Isa ko Allah mabɓe eɓe jogito Uzairu ko Allah mabɓe ɓeɗe ɓe cikkat ɗum beele ɓe cikkat ɗum ɗon tikkinta kam beele ɓe cikkat seɓe mbaɗi ɗum addanta kam lettudeɓe innano minen a'tadna min padani jahannama anani de lil kafirina wonande hefere nuzulan ko jipporde mumen kul wiɓe hal nunabbi'ukum garemi haalana on bil akhsarina ɓurɓe pertude amalan golle alladina no ɓen daɓe ganduɗa dalla ene majji sa'yuhum golle mum fil hayati dunya e gurdam aduna golle mabɓe fof ene moni oɗo aduna o hum kamɓe yahsabuna eɓe cikka annahum wonde kamɓe yuhsinuna sun'an eɓe cikka keɓe moƴƴinɓe golle ala Allah wi ɓe moƴƴinani keɓe yoɓeteɓe keɓe mbaɗata ko ulaika alladina ɓe goni ɓen kafaru ɓe ganduɗa ko yedduɓe bi ayati rabbihim e dalillaji gotimpa go hattan jomum woni ga ihi e kawragal Allah hon hasbore e masalan e lepte eɓe gomɗi eɓe jeddi ɗum habidat boni a'maluhum golleji maɓɓe baɗɗata bana a'maluhum golle mabɓe fala nuqimu lahum min yimnantaɓe yawmal qiyamati nyalawma darga wasnan ko wiyete pes zalika alhaali oɗo kaalaɗo e bonde golle mabɓe ko wona ɗum Allah wi jazaohum yobdi mabɓe jahannama ko jeygol ne wiye ni bima kafaru sabu ko ɓe jeddi wattakhadhu ɓe jogitima ayati ayajam wa rusuli e nelaɓe am ɓe jogitima ɗum huuso an ko jalkitorgal innal ladina amanu ɓen ɓe ganduɗa enen gonɗini Allah wa amilu en dutti golli golleji moƴƴi Allah wi kanat lahum laatanima ɓe e gandal Allah jannatul firdawsi aljanna ne wiyeni wiyama ko aljanna ɓurɗo tawde aljannaji won wiɓe ko leese aljanna gonɗo hakkude o won wi ko on aljanna wiyete firdawsi Allah wi on ɗon aljanna woni nuzulan jipporgal wonande ɓe kamɓe ɓeɗo Allah wi seɓe naati toon khalidina keɓe ñawanaɓe casal fiha toon la yabghuna ɓe ɗaɓɓata an ha ga on aljanna ni hiwalan baylitorgal fewde banggue goɗɗo ɓe seɓe naati on aljanna ala ko ɓe jiɗata saka paya banggue goɗɗo ɓe cohlata banggue goɗɗo saka parton to jonɗa gonɗa ɗo tan ne yonma a yiɗata goɗɗum Allah wi ɓul wiɓe law kana al baharu so tawi laatinoma gueƴ mo jiiɗa o ndiyam mum pop wattama midadan enen mbiyata gombudi gueƴ o fof so wattama midad wonti gombudi ene windire li kalimati rabbi wonande konguɗi jomam tindinɗi wonde Allah ko goto Allah wi la nafida al baharu ma geej o gas gombudi mum gasa windire ha laaɓa qabla an tanfada ko adida gasata kalimatu rabbi konguɗi jooma o ɗo geej mo jiiɗano way mawnude haysa yiyani kam idri kam ko Dakar wonnone andi geej no way mawnude so geej o fof so wattama gombudi addama kuuɗi aduna o fof leɗɗe aduna ɗe e kuuɗi aduna ɗi fof fettama wattama kuuɗi ne windire konguɗi Allah ma geej o gasa ha laaɓa ha wiye cer tawa konguɗi Allah ɗi gasa Allah wi walaw ji'ina bi mithlihi hayso min gartiri hono geej battama kadi madadan gombudi ɓeydama e gombudi ɓennude ndi fof de ma gastawa konguɗi Allah ɗi gasa Allahu akbar kul wi innama ana basharun min komi ɓandiyanke mihlukum yerumon yuha ilayya ene wahye e am annama ilahukum wonde deweteɗo mon ilahun ko deweteɗo wahidun goto goɗɗo ala faman kana yarju on mo jorti liqa rabbihi kawrangal jomum ummital e jobdi o jiɗɗo ganduɗo ɗum ne woodi kala jananaɗo wonde darga ne woodi jananaɗo wonde nadde jeygol no woodi jananaɗo wonde leptede no woodi fal ya'mal amalan salih yo gollu golle moƴƴe mo yananaka ɗum ko yiɗi fo yowat wala yushriku hoto rendin bi ibadati rabbihi e dewal joom makko ahadan hay goto hoto rendin e dewal Allah he hay huude Allah tan yore Allah suratu maryam makkiyatu anani so wana fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata fi mone de ko capanɗe jeenay aya wone may bismillah en ballinorima inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi kadi ko inde Allah a faamiɗo o wi suratu maryama o wi hay inde debbo goto e aduna he haalaka e qur'ana ha feeñi so wana yumma maryama noon haalama e nder qur'ana laabi capantati maryama haalama e qur'ana laabi capantati kanko goto dañi ɗum goɗɗo dañani ɗum deke one fooli de mataw
wa hikmatu zalika tabkit o wi hikma ngol ma boynugol e ko haaliri maryama inde mum e nder qur'ana liman yazamu min al kuffari ko o wi dum do ko woynude ko jandilde ko hoynude heferebe bi maryama ko jom suudu Allah yo Allah bonnuɓe li anna al azima yanifu min zikri zawjati bismiha sabu neddo mawdo fof ene anya haalde inde jom suudu mum ha latta heewi ko sawde dum tagi non Allah haali inde makko ha latti firti ko wonde o wana jom suudu mum tawde kambe ko dum woni adama be kambe arabeebe kala hen neddo jontaado haalata inde debbo mum ndeke so tawi haade Allah haali inde oɗo tawde be mbi oɗo ko debbo Allah wonno sinno ko debbo Allah haalta inde makko dum Allah ko dum haaliri فكأن الله يقول لهم لو كان ما تزعمون حقا ما صرحت باسمها سنكو be kala ko gonga mi fennintano inde maryama e qur'an de ka wana gonga bismillahir rahmanir rahim bismillah ko inde Allah arrahman ko inde Allah arrahim ko inde Allah kaf he ain sad Allahu a'lam bi muradihi bi dhalika Allah andi mu yani e de da karfeji joy allawi haza ndeɗo simore zikru ko jamtowol rahmati rabbika jamtowol yurmede joome holi on holde yurmede joome abdahu maccuɗo makko zakariya oɗo gorko zikru rahmati rabbika abdahu ey zikru abdahu on ɗon ko zakariya wiyete id nada rabbahu tumande o noddi joom makko kanko zakariya a faami nidaan noddandu khafiyan suudindu o noddi Allah o mañaago dum noddandu suudindu nder jamma nde wonno nden burata yawde jabede qala o wi rabbi jomam inni min wahana al azmu min milohi ial minni wahana lo'i al azmu ial minni ummarade am e giye gonde am de pop lohi an kan woni naye wasta ala ra'su kubbi e hoore nde sayban danandi lebi danandi masalan lebam danwi horam de danwi bodo nodduma eywam wo inni uridu an ad'uka bodo yidi noddudema te walam akun bi du'aika laataaki wonande noddanu mandu ko noddanmami ko rabbi jawam shaqiyan mi wana coydo e ko bennuno kala ko noddunumami ko benni mi soyatano deke falatu khayyibni fi ma yati hoto soyanam ko jogori arde ay mi nyaagi ma hata soyanam wa inni no min khiftul mawaliya bodo huli bibbe babam e so mi mayi min wara i ciagalam so mi mayi bodo huli hade mabbe belsindade masalan diine l'islam o hono no jiru bani israilen ko madata wa kanat imraati aqiran jom suudam onon ko masalan ko jimaro o jibinta dum non an Allah fa habli rokkam min ladunka ummarade do ma waliyan biddo gorko yarisuni mo ene rontami wa yarisu ronta min ali yaquba orana dendangal ko yalte yaquba to bange gandal e to bange annabago fof waj'alhu wan ma an Allah rabbi e joma wan maradiyan ko belado do ma an Allah tabaraka wa ta'ala qala ta'ala fi ijabati talabihi ibni ko dabbi biddo o ko Allah ene jaabomo Allah wi mo ya zakariya ehe ma odo gorko inna minan nubashiruka e min beltinirma bi gulamin cukalel gorel ngel ene ronta hono ko nyaagida ko cukalel ngel so ngel arwi ismuhu inda maggel yahya woni ngel wiyete inna ma sammahu bidhalika li anna rahima ummihi huyya bihi ba'da mautihi sanani o wiyama yahya ko ranga yumma ko o ko maynodo Allah wurtini dum caggal ne mayde wana yummiraado ko dimara wonno Allah wurtini ranga o biddo o daña hen deke o wiya yahya ko dum adani mo weede yahya abil hayatul qulubi walla ala kanko odo yahya wadi mo weede non ko kanko woni sababu wurtingol berde wiya yahya allazi lam naj'al lahu min badanano mo kanko odo yahya min qablu ko adini masalan de o jibinte kanko odo yahya min badanani mo samiyan tokara hay goto medani wiede yahya so wana kanko kala biyaado yahya demba ja en foko yahya biyete bira non ko lelde jibinet ne jibina biya yahya sabu innirede dum woni ha joni eden ngadari dum kala deddo jibinde so jibini wiye yahya bele Allah ne wurna qala rabbi o wi jomo anna yakunu li gulamun
kono dañiren mi ɓingel gorel wa kanat laatima imraati joom suuda mo aaqiran ko dimat wa qad balagtu temi yettima minal kibari to bange nayow atiyan walla utiyan e jangin mabɓe enen ko atiyan enen ko utiyan kewɗen wiide de kanko noon ko atiyan ko wiyete jooru anani de masalan anani ka tudi duuɓi fof en yettima ɗon en dañi duuɓi temedere e duuɓi nogas mi dañi ɗon e yubsun e nihayatu sinni 120 sanata en mi ari haɓi dañi duuɓi temedere e duuɓi nogas mbeke wadde masalan somi jibini ko nayjo wonata de on saaha komi jorɗo mi yoori hankante joom suudam o dañi duuɓi 9 e duuɓi 9 holno min jogori dañde ɓiɗɗo ɗum hawnoto de maɗo kala Allah wimo al amru al haali tagede ɓiɗɗo e moɗon kadalika ko noon kala rabbuka ni jommi wi o wi Allah wi wa tagde cukalel e moɗon ane e yummakko on neyeɓe tagde on Allah wi aliye ɗum e dow hoddirama hayyinu ene newi hay hunde taɗani hen wa qad khalaqtuka mi taginoma an annabi Yahya an Zakariya mi taginoma min qablu ko adino mi taginoma walam taku shay'an hay hunde a wanano ko adino tagirɗa wali idharillahi alqudrati alazimati sabu peññingol Allah hoddiro mango ngo alhamahu su'ala ko ɗum Allah lunginiri mo ñagade li yujaba bima yudalla alayha bele o jaabe ko ene tindina e ko haali ko ɗum ɗon ko sabu Allah yiɗi peññinde hoddira muɗum walamma tagata nafsuhu ila sur'ati almubashshir bihi nde fittano makko yiɗi ko weltinira ko yiidi ɗum joni qala o wi rabbi jomam ij'al li ayatan waɗanam mande ne mboɗa andira joom suudam ko reedu qala Allah wimo ayatuka mande gandirta joom suudu ma ko reedu Allah tukallima nnasa ko nde a haaldata e yimɓe salasa layalin fodde jammaji tati se wiyen potodirɗi a haaldata hay goto on saaha fa kharaja o yalti ala qawmihi e yimɓe makko min al mihrabi to juma to wa kanu yantadiruna fathahu eɓe pandino uddirgol makko o wiyen juulen li yusallu fihi pour ɓe juula hen bi amrihi e yamiron makko alal aadati kanko wonno almamino aada yaaruno o wiyata ko juulet ɓe juula on saaha eɓe pandimo tan haw ari on saaha e ndew yettinde fa awa ha o joofi ilayhim e fewde mabɓe o wiɓe an sabbihu juule o wiɓe juule bukra tan subaka wa asiyene kikiɗe juule ɗum ɗon ko noon ɓe gadorno ɓe juula ko subaka ɓe juula kikiɗe hada o andi noon fa alima o andi bi man ihi min kalamihim salade mo haaldude mabɓe nde ronkude mo haaldude mabɓe nde o andi hankandi hamluha bi Yahya o andi joom suudu o woni reedu hankandi nde wonno ko ɗum wonno malde wa ba'da wiladatihi bi sanatayn caggal nde Yahya jibina ha dañi duuɓi ɗiɗi qala ta'ala lahu Allah wimo ya Yahya e hey ma Yahya khudhil kitaba jaggu tawreta o bi quwwatin sembe anani dey wa atainahu al hikmata walla wa atainahu al hukma Allah wi min dokki annabi Yahya annabagu sabiyan gila uma yaray duɓi tati wa hananan ko yurmede wonande yimɓe milladunna ummarade ga amen ga wa zakatan ko sadak wonande masalan annabi Zakariya wa kana olatima kanko e Yahya taqiyan ko kulɗo Allah ruwiya annahu lam ya'mal khadi'atan wa lam yahimma biha wiyama kanko annabi Yahya o meeɗa gollude ko boni o meeɗa himmande kadi o gollude ko boni Allah rokkirimo non o wi khudhil kitaba bi quwwatin o wi wa min huna do gandita yanbaghi li dalibil ilmi al jidd ena hanani masalan abbo gandal al jidda sobade wal ittihada fihi etinnade hen kala jangowo gandal yo tinno ko yo sobo wala taraha fi dalabihi oto nemnu e dabbogol gandal oto nemno to fa innaka in a'dayta al ilma kullaka satawi itti al halima fo aruki gandal ay wa a'daka ba'dahu o wi gandal rukuma yoga mu o wi wa in a'daytahu ba'daka satawi itti yoga ma aruki gandal lam yu'dika shay'an gandal rokata ma haydara ko hoore ma fo dokata gandal on saha woda ko gandal rokkuma e mudum so tawi a hokkani hoore ma non gandal hokkata ma haydara so tawi ko cetta e hoore ma dokkuda gandal yemi jabani sa itti hoore ma fo non a welliti gandal woda ko gandal rokkuma non gandal wadata kadi ولذا قال الإمام الشافعي ودون إمام الشافعي وبي أخي لن تنال العلم بستة وبي لن تنال العلم إلا بستة a heɓirta gandal so wona gueɗe jeegom sa un biika anha mami haalanen en gueɗe mukhbiran kumpiroɗa bi bayani e peññingolam zaka un alay sago gona ƴoƴƴe mo ƴoƴani heɓata gandal wo hirsun alay sago gona derero mo reeɗani heɓata gandal wajjihadun alay sago gona tinniɗo mo tinnaki heɓata gandal wo bulgatun ɗaɓɓa
anani de tinnoɗa ɗaɓɓa tinnoɗa ɗum ne kadi heɓata gandal nasihatu ustadin alay sago jangguino o lamma reedu o anani de wo ɗuuli zamanin an kadi laaɓana ceerno o reedu ɗum tagui yimmoɓe mbi وي إن الطبيب إن المعلم والطبيب كليهما لم ينصحان إذا هما لم يكرما وي غاندو janginowo e docteur ɓeeɗo laaɓatama reedu abadan ɗon ɗa a tinna a teddinani ɓe ɓe laaɓatama reedu mbawa sa teddinani ɓe mbawata laabde masi jomum ko andi deƴƴata nde wonna teddugal ala so teddugal ala kay min mofta gandala nasihatu ustadi wo ɗuuli zamanin alay sago saɗa jangga alay sago juuta wona tan hitande wotere tan jambi a heewi gandal gasata alay sago ñiiɓa hen kay ha juuta woni walam ya'murillaha sayyidina Muhammad bitalaqqa ma uhiya biquwwatin Allah yemirani annabi sallallahu alaihi wasallam yo tebbo gandal ko wahya ko e sembe li anna Allah aadahu azman wa quwwatan azimatan de wonno Allah rokkimo pellita rokkimo sembe mawdo falam yahtaj li amrin bal qila lahu inna sanulqi alayka qawlan thaqila Allah wi mono wala woni noon wo barran kanko annabi Yahya o ɗigganɗo bi walidayhi jinnaɓe makko walam yakun o laataki jabbaran ko mawnikiniɗo asiyan goofowo Allah wa salamun kisal ummorade amen alayhi yo wone makko yawma wulida ñalamu mo jibina wa yawma yamutu e ñalamu mo dawri mayde wa yawma yub'asu hayyan e ñalamu mo jogui ummitinede omo wuuri ko fof yo kisal Allah wone makko ñalamu mo jibina kisal Allah wone makko umma Allah wi kisalam are makko wone makko ñalamu mo jogori mayde Allah wi kisalam ne wonde makko mo jogori ummitinede Allah wi kisalam ne wonde makko o daɗani o daɗi de o de heɓtatako wadkur jangto fil kitabe e nder qur'ana maryama oɗo gorko idin tabadat oɗo debbo mbiyan noon idin tabadat tumande o woɗɗiti min ahliha e koreji makko makanan nokku sharqiyan bange funnange galle mabɓe wiyama kanko maryama o yalti galle masalan anani de ewa o wonduno ko yummakko cawdiɗo ko jom galle muɗum jom galle yumma ko cawdiɗo no wiyete ko Zakariya ko on o wonduno e wiyama noon won wiɓe noon won defte mbi sharqu o ko sarqu baytul muqaddasi ko baytul muqaddasi juma ka o wonno ka funnange muɗum anani ɗum woni makanan sharqiya wiyama o heɓoy toon a faami fattakhadata min dunihim o jogiti gaga mabbe hijaban ko wiyete wirngallo o yurtiri wirngallo hakkunde mabbe wiyama on saha omo loto ko wiyete fiilayro mo wonduno hen on saha so gayni o fata to baytul muqaddas nde wonno ko toon o woni wiyama so tawi o fiilima juma he ko juma he o hoddi so fiilima to fata galle yummakko en o wona toon hawa serta hen o arta toon so laabi wiyama o fiilima laabi ɗiɗi ko adinde o rondoto Isa ɗum woni fattakhadata min dunihim hijaban Allah wi fa arsalna on saha min neli ilayhi fewde makko ruhana jibrilu amen min neli fatamassala laha amnani mo caggal nde o ɓorni comci makko nde wonno malayka jaɓata arde e debbo ittuɗo comci so debbo ɓoori comci mum malayka natta ɗon so debbo itti sukunu mum malayka yurmede arata ɗon paamen enen kam malaykaji yurmede meeɗa wondude men nde wonno rewɓe meeɗa surde jubbi mumen kala debbo masalan juulɗo walla debbo kefeero ɗo itti sukunu mum malayka yurmede arata jaɓata ɗum noon paamen kam malaykaji yurmene meeɗa arde men kadi debbo noon fawaki e desade fawaki mo resani ko kala debbo tan tawde o helli fama kadi yo suur hoore makko so waɗi sama so waɗa saka foof kono enen eɗen jogui aada bonɗo mbiyen